أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray miɗo inna on ko atii kon taw Ramadaana Mubarak. Allaahu on tawni en nduu lewru ɗoo, yo newnan en, o newinana en, hooriren no o yiɗiri e no o yarlori, o jaɓana en dewe ɗen fow, o yaafano en faljereeji men ɗin fow, o fewna en e dow kon ko o yiɗi o yarli, ya rabbal alamin. Hara ɗen arde fensitugol ɗoo, e ndee simoore ɗoo, firande seeɗa, fensitande seeɗa, simoore Taghabun, ber wo ko Allaahu on taaginani lan. Miɗo toro Allaahu azza wa jalla on yo hawrindinan e sawaaba nafoowo, ya rabbal alamin. Suratu Taghabun, simoore wonde e yewtude fii ɗuytoreede. Ko ɗum woni ɗuytoregol, ko tawata si a yahoyi janngo ka darngal, kala ko naɓorɗaa taway no fanɗi. Ko ɗum etagol ɗuɗɗina gollugol ko moƴƴi kon hino moƴƴi. Rentagol e lorrugol yimɓe ɓen hino moƴƴi. Reenagol e waɗugol piiji bonɗi ɗin hino moƴƴi. Sabu non, si yahi haa hewtoyii ɗon, kala ko naɓorɗaa taway no fanɗi. Kala ko naɓorɗaa a taway hino ɗuytani ma. Donc ɗum inni simoore nden ɗuytoreede. Madaniyatun, bismillahi rrahmani rrahim. Allaahu on okku en barki maggol e sirru maggol e nuuru maggol. Yusabbihu lillahi, hino subbun hinanaade Allaahu on. Inna subhanallah, subhanallah, ma denndanangal fi samawati ko woni ka nder asamawuuji, wa ma e denndanangal fil ardi ko woni ka leyɗeele. Kala ko woni ka hoore nder asamawuuji, hino subbun hinanaade Allaahu on, inna subhanallah, subhanallah wa bihamdika, subhana rabbiyal aala, subhana rabbiyal azim. An e min ko honɗum tongi en waɗugol ɗum? Wa ma fil ardi, e denndanangal ko woni ka hoore, ko denndanangal ko woni ka leyɗeele kadi. Ɓanndu maa ndun, tere maa ɗen fof hino subbun hinanaade Allaahu on. Hay kaaki ɗin, hay leɗɗe ɗen, hay kaaƴe ɗen, hay huunde ittintinaaka, innaama maa denndanangal. An e min ko honɗum tongi en? Lahul mulku, ko kanko woni hertaniiɗo laamu ngun, ko kanko woni on laamiiɗo mo laamataake. Wa lahul hamdu, ko kanko kadi woni ko hertanii yettooje ɗen fop. En hi'ino ɗum ka Suuratul Faatiha. Alhamdu, denndanangal yettooje ɗen, lillah, ko Allaahu on ɗe woodani. Wa huwa, no kanko Allaahu on, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko hattanɗo. Ko kanko woni on mo etotaako sakko ronka. Si o faalaama yo huunde waɗu, ko o wi'an ɗum tun, kun fayakun, ɗum laato. Laato, ɗum laato. Huwa alladhi, ko kanko woni on, khalaqakum, taguɗo on, fa minkum, hino immorde e mon, kafirun, yedduɗo. Wa minkum, hino immorde e mon, mu'minun, gomɗinɗo. Donc o tagi en, hino e men jaɓuɓe ko o yamiri kon, ɗofti, hino e men kadi yedduɓe innuɓe waɗata. Wallahu, Allahu on non, bima ta'maluna, e denndanangal kon ko wonɗon e huuwude, basirun, ko o sutiiɗo ɗum. Annde hay fus suuɗaaki Allahu on. Hay fus kadi waawataa suuɗaade Allahu on. Kala ko wonɗaa waɗude, o anndiino ko woni kon ka nder ɓerɗe, naa ko wonɗaa huuwude kon suuɗotoɗaa mo. Khalaqa samawati, ko kanko woni taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leyɗeele ɗen, bil haqqi, e hoore goonga. Allahu on tagiraali ndi leydi e ndi o kammu fii meere, ko o tagiri ɗum ko e hoore goonga. Fii honɗum? Fii anndingol en himo wooda. Ɓay en hi'i bewɓe e bewre mum, en yi'aali haa hannde dariiɗo manifesti, inni ko min fempi ngu kammu, maa ko min weƴƴiti ndi leydi. Ko ɗum si Allahu on inni, sa faala anndude si himo wooda, si tawiima Allah henanaama, tiggitee ndaara ngu kammu. Ko hombo ɓanti ngu, ngu fus juggaangu? A daroto e hoore maygu, a yeƴotaako. A A daroto e hoore leydi ndin. A dimbotaako tawa hiɗa tuuliri ngo sengo ɗo ma anda sengo ɗo. A yiyata ka ɗuma hun ka kammu ton no iwa futta e hoore ma. Ko hombo fempi ɗum? Ko hombo waɗi ɗum? Sina Allahu subhanahu wa ta'ala on. Wa sawwarakum, o mbaadini on. Fa ahsana, o labini suwarakum, mbaadiiji mon ɗin. Maana o tagi on, o labini mbaadiiji mon ɗin. O waɗi woɓɓe daneeɓe, o waɗi woɓɓe ɓaleeɓe, o waɗi woɓɓe juutuɓe, o waɗi woɓɓe raɓɓiɗuɓe. Kono non ko ɗum soynuno, ma sha'a rakkabak. Kala mbaadi ndi o haaɗi, o waɗɗindira ma e ndin ɗon. Si Allahu Ta'ala on tagii ma, waɗii ma daneejo, a inni an ko ɓaleejo duwanoɗaa wonde. O taga ma, o waɗa ma ɓaleejo, inna an ko daneejo duwanoɗaa wonde. Donc, kanko o taga ma, o waɗana ma ko handuɗaa kon, inna non, non, an, kanko waɗuɗo ɗum ɗon, kanko o anda, ko an andi, na ɗum ɗon o duwano waɗde. Subhanallah. Awa sa waɗi ɗum ɗon, haray andu dey, wa ilayhil masir, kaka makko woni ruttorde nden. Ko ɓooyuɗaa ɗo wo, a jaaƴoyto tawoyaa mo ñande janngo. Ya'lamu, himo andi, ma denndanangal fi samawati, ko woni ka samawuji. Hay fus suuɗaaki mo. Wal ardi, e ka leyɗeele, hay fus suuɗaaki mo ka samawuji, fus suuɗaaki mo ka hoore leydi ɗo. Wa ya'lamu, himo andi, ma tusirruna, kon ko wonɗon suuɗude, wa ma tu'linuna, e kon ko wonɗon feññinde. Kon ko wonɗon yaltintinde, waɗa yeeso yimɓe, himo andi. Kon ko wonɗon waɗde e suuɗogo, e suuɗitagol mon, e dewe mon, e bonkiiji mon, himo andi. Si a suuɗike a rewii mo, himo andi. Si a feññini a rewii mo, hiɗa andi. Si a suuɗike a boni, himo andi. Si a suuɗike a feewi, himo andi. Ko ɗum o andi, himo andi kala kon ko suuɗoton e kala kon ko feññinton. Ko ma denndanangal, maana hay fus alaa ko suuɗii mo. Wallahu, Allahu on non, alimun, ko humpitiiɗo, bi zati suduri, gundooji ɓerɗe ɗin. Kon ko woni ka nder ɓernde, ko humpitiiɗo fii ɗum. Hay fus fu laawotaako mo. Alam ya'tikum, e araali on, naba'ul ladhina, humpitande ɓen kafaru feƴƴunooɓe, yedduɓe, min qablu, ko ati. Fa dhaaqu, ɓe meeɗuno, wa bala amrihim, battane tallal lakkeeji maɓɓe ɗin, wa lahum, tawi no woodani ɓe kadi ka laahara, azabun, lette, alimun, muusuɗe. Ene histoire Fir'auna, a yeetaaka fii ɗum. A yeetaaka fii histoire fii annabi Lut e yimɓe makko ɓen. A yeetaaka fii annabi Nuh e yimɓe makko ɓen. A yeetaaka fii annabi Salih e yimɓe maɓɓe ɓen. Ene fii ɓe feƴƴunooɓe fow, moƴƴuɓe ɓen, a yeetaaka yeddunooɓe ɓe ɓen, ko honto ɓe sakkitorano. Ɓen Allah okkuno ɓe doole, okki ɓe darndeeji, okki ɓe dambe. An ko okkaali ma hannde. Ko an ronkinta Allahu Ta'ala on? Bala. Wona an. Wona an ronkinta mo. Tawi kadi ɓay ɓe feƴƴi ɗon, naa ko letti ɓe ɗon kon tun, hino woodani ɓe adabun, lette, alimun, muusuɗe. Dhalika, ko waɗi ɗum non, ko honɗum Allahu on lettiri ɓe, bi annahu, ko tawde kamɓe, kanat, laatinoke, ta'tihim, no addanaynooɓe, rusuluhum, nelaaɓe maɓɓe ɓen, bil bayyinati, hujjaaji feeñuɗi. Fa qalu, ɓe wi, a basharun, e ko neɗɗanke, yahdunana, woni ko fewnata men? E ko ɓandike menen ko o waajotoo men? Fa kafaru, ɓe yeddi, wa tawallaw, ɓe hucciti. Wastaghna Allah, Allahu yondini e gomɗinal maɓɓe ngal, parce que ɓe rewi mo, ɓe rewaa mo, ɗum ɗuytata fus e laamu makko ngun. Si ɓe fop ɓe rewi mo, ɗum ɓeydata fus e laamu makko ngun. Si fop kadi yeddi Allahu on, ɗum kadi ɗuytata fus e laamu makko ngun. No wayi ba si batowal ngal huɓɓi, ngal fokkiti, ƴawɗa, ngal yahay. A ƴawaali, ngal yahay. Donc, ko ɗum woni Allahu on, wastaghna Allahu, Allahu on yondini e gomɗinal maɓɓe ngal. Wallahu, Allahu on, ghaniyun, ko galo yondiniiɗo, hamidun, yettiniiɗo. Allahu on ko yondiniiɗo, ko muññiiɗo. Kala ko o wi'a, kala ko o waɗa, himo muññi. Kono non naa ko luttata, ko haa ñalaande goo. Ñalaande hewtoyay, ñalaande nden bele ñoretee. Ko nden ñande o yoɓata mo kala golle mun ɗen. Haray hiɗen toroo Allahu azza wa jalla on, yo arsiku en huuwugol ko moƴƴi, yo arsiku en wonugol moƴƴuɓe ka nder ɓernde, hara wanaa ka ɗenɗe. Ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Hadha wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.